gonde e Ceerno Mouhamadoul Madani caggal koyɗe jokkere enɗam ɗe o yahi toon to wuro teddungo Madina Gounass ummade mo ɗo e nayi Dakaru ñande alkamis 27 lewru juin mo wondi e délégation mo 26 mo neɗɗo wayni ɓe ɗo ene ɗo aéroport Léopold Sédar Senghor tawtoyi 12 ummoriɓe to Tambacounda fofo hawri capantati pawɗi innama aade tawi ko halifaɓe diine e aada o yaadi e muɗumen toon koyɗe jokkere enɗam toon to Madina Gounass caggal yindirde mo halifa mo Madina Gounass Ceerno Ahmad Tidiane Ba e yindirde mo Ceerno Muniru Balde kanko Ceerno Madani Tall ko konngol makko kettotoɗen wasiyaji ɗi o rokar e koyɗe jamɗe o yahannoɗe holko daña hen. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jogiiɗo kaɓirɗe télévision wini noon yahanoma toon alhamisa ɓennuɗo o yaada e hunde e bandiraɓe julɓe tawoya toon bandiraɓe meɗen julɓe e gardagol Ceerno Ahmad Tidiane Ba نوتاد كونغول الله سبحانه وتعالى إن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا رحلة أو رحلة إصلاحية رحلة صلة الرحم كوني حقنا من ما كوني هيوندن في الإسلام وأردي أندم ene ɗon enɗam tijjaniyankagal ene ɗon enɗam hakkunde ɗemgal e ɗemgal ene ɗon hay sinno wonano enɗam ɗemgal e ɗemgal jokkodiral julɓe ɗo wawi wonde fof ɗo kala ɗo wawi wonde ene ɗappa e nder ñalawma moƴƴo ñalawma julde taske fitina waɗi wona welede maɓɓe kamɓe wona welede e men enen wona welede hay goto kono ko hoddiro Allah so hoddiri hunde waɗat waɗi eɗen ñaagui Allah yo lawe taw ɗum ɓenni hankadi wasa artude wasa wattude en jeehi yinɗorede e bandiraɓe yinɗorede e mawɗo Ceerno Ahmad Tidiane en jindira e makko en tawimo e jaam e cellal en beltima e julde makko tisabare julde makko takkusan e juurade rawda Seydi Alhaji Mouhammad Saïd yo Allah jaɓanen jahal ngal ko waɗa hen ko yo Allah jaabo en jewtide mabɓe Ceerno Ahmad Tidiane holliti en noon hunde nde wayi en tini e makko kadi hunde eno musirimu kono ko julɗo ko gardiɗo ko teyɗo ko moƴƴo fo heƴe makko kono aɗa tina tigi wondu tampere mette makko hen teno foti wonde mette no foti wonde no hay sinno wonano ɗon yani banggue goɗɗo so yani ɗum foti meɗi ko mettinto ala ko haali noon ko ɗon ɗum yani ñaago Allah hoto ɗum yantu ɗon lawol gongol caggal yewtide en e makko hollidemo ko addi hen mi ɗaɓɓi e makko mi yaha to bandiraɓe men Fuladu ɓe Ceerno Muniru e wondiɓe muɗum wonno ko jiɗɗo jaam ala ko wi hen sona ɗum kam kala ɗo julɗo nani jiwuya sene wawi ittude ɗum yo ittu ɗum yo daro yo iw e nden softere no en jeehi to ɓe to en jewtide mumen kamɓe ne ɓe beltima e gargol meɗen ɓe kolli kamɓe ne ko waɗi ko waɗi kono ene mettiɓe en kollitiɓe eɗen ñaaguiɓe ko hunde nde fotano wadde waɗi hakkunde maɓɓe e Ceerno Ahmad Tidiane Ba
e wondiɓe muɗum ko bandiraɓe maɓɓe babiraɓe maɓɓe e babiraɓe ceerno Ahmad Tidiane e hunde mawɓe meɗen kañum ndendunoon cosi wuro ngo cosi dental ngal ɗum noon enen ñaagiɓe hoto heɗen ngara haa ɗo bonnen ko mawɓe meɗen ngoluno e moƴƴere eɗen ñaagiɓe yoɓe tinno ɓe kormodira yoɓe dokku ceerno o geɗal muɗum ceerno ana rokka ɓe geɗal maɓɓe geɗal ceerno Ahmad Tidiane ko teddinde ɗum teddinde l'islam o teddinde dental ngal en jaadinoyde umorɗen ɗon en jaadino e mawɗo maɓɓe kamɓe yimɓe koldanaɓe ɓe ci Abdoul Wahabi Seydi e woɗɓe ɓen fof ene tawa jewteɗen jewtiɗen ha gasɗen en ɗaɓɓiriɓe yettudoyade e maɓɓe to galle ceerno Ahmad Tidiane salminoyde ɗum rokkude ɗum fodde muɗum kanko ceerno Abdoullah Wahabi Seydi e wondiɓe makko ɓe jaɓi ɗum ɓe hay sinno eɗen betti ɗum gargol ngol tan yen ummo yaha toon ene betti ɗum hen seeɗa kono poti so Allah hoddiri ma mbaɗ feere jaha toon jokkodira e ceerno Ahmad Tidiane ñaagodira yafuya ko kewno ko hoto kewtu ɗon noon jetti hen Allah eɗen ñaagi yalla yo taw fitina o gasi yalla yo taw itta fitina o e meɗen itta caɗele ɗe e meɗen ko wonno ko arno ko wasa artude lawol ngol duttoɗen no gonirnoɗen adan julɓe bandiraɓe tijjaniyankoɓe wallodiroɓe e moƴƴere dogoɓe kala ko fewani ko ɗum woni ko nafata en seeranɓe leydi ndi halifaɓe leydi ndi wona seeranɓe fuutankoɓe wona seeranɓe ga e leydi Tiwawon délégation Tiwawon en gonde muɗum toon kañum nen ko addi en ko ɗum addi en woɗɓe ngari no jeehi woɗɓe ma ngar caggal meɗen tubanaɓe Madina Kaolack e dendagal moƴƴuɓe leydi ndi fof hakkillaji mumen ene hen wonno julɗo kala ɗo woni yiɗi ko yaade jaam yiɗi ko nande jaam yiɗi ko wadde jaam ɗum noon kamɓe fof hakkillaji maɓɓe ne hen ɓe ñagonoɓe Allah yo Allah itti caɗele e leydi he ittuɗum laamu men kadi ko ɗum yiɗi ɗum ɗon noon yallah hokku en jaam hokka en wuren e jaam yallah hokku en ruttade no gonirnoɗen adan won haalaluji ene mbinde ene jalta e réseau ji sociaux ji ɗi eɗen ñaagi jomumen yo gartir hakkillaji mumen ko bandiraɓe mumen tan mbaddi no bandiraɓe so mbaddi hoto bandiraɓe woɗɓe kuɓɓutengol ngol yoɓe ñif ɗum yoɓe goppu haalaluji ɗi eɗen ñaagiɓe ɗum yo Allah wallu en hokka en kisal ceerno Ahmad Tidiane yo Allah wurno mo junno mo e gurdam he sibu ko nafoore meɗen ceerno Muniru yo Allah wal hokku mo ɓernde no deñiri kanko ne ɓesgu makko hokka en kisal enen fof min calmini on min calmini julɓe fof wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh